Jam e kisiyee e mum. 16. Yaa haa ɓe heɓida ɓiɓɓe tato. Yaa haa ɓe heɓida ɓiɓɓe tato. Yaa haa ɓe jonnindira juuɗe, ɓe darna ka men nga. Ka ɓe woni ton, ɓe sooda suudu. Ene on debbo waɗuɗo ɗum, e yarli on no añi ngal dewgal, mo faalaa wonde ngal dewgal, ka o faalaaka? Landa aranal ngal. Debbo, o woni e dewgal bandiraawo ma an, duuɓi 16. O jibini e maggal ɓiɓɓe tato. O darnidi kanko e moodi makko, ɓe hawtindiri golle ko ɓe woni yangaade ga. E ka ɓe woni toon, ɓe hawtindiri yoɓugol suudu. E yarli on debbo mo faalaa wonde ngal dewgal, ka o faalaaka? Ngal landa mi landi. Ene si on e on gorko, gorko on udditi hunduko mum, wi'i mawɓe makko ɓen, "Mi jonniti on ɓiɗɗo mon on." Wi'a o jonniti. E hara kanko himo andi ko honno o jonnitani. Wonaa bonere ñaa debbo on hay huunde. Wonaa jikku kaanuɗo jiwo on hay huunde. O ƴetta miñan ma o inna, "Kaari en mi jonniti on." Ɗum wontana on ɗon tampere e sonja e ngoƴo. Gorko wi'a citi en. E galle ko ɓe darnidi ga kon, ɗum gorko ara sanza ɗum fof waɗa innde mum, innde miñiraawo mum hannde kadi, itta hay e innde mum kañum, watta e innde miñiraawo mum ngo. Fii wata debbo on heɓu geɓal e ɗum ɗon. E jooni galle ko ɓe hawti Erop ton kon tawata ko gudu guduure, ɓay ton sariya no woodi, mo bee maɓɓe wi'a yaltata. E hoore ko gorko on accitiiɓe galle gooto. Ɗum ɗo fop traumatisme, tampere, o yilto. Suka mo janngidi lekkol, mo anndindiri, on ɓadoo mo, on saa'i ɗon, ɓay rewɓe ɓen hakkil kin, ɗen anndi haa no ki fotata. O jokka. Ɓadoo mo, ɗayna mo, mowla mo, faaminana mo ko giɗo makko, fittana e mo woni gonɗi. O jokka. Jokka tawata ɗum ko sulaa. On e on jiwo, ɓe jooɗoda e otowal, suka on no jogii aala, pinka, pistolet, tugga e on jiwo, filma mo, wowlina mo, yeeto mo ko wowla, ƴetta ɗum balansa ɗo. An heɓa konngol, heɓa live, heɓa kala idée mo heɓuɗa, jooɗoɗa bimbi e kiikiiɗe, e bonnugol ngurndan sifa on debbo. Ene, si ko miñiraawo ma waɗay, si ko neene gooto ma waɗay. Kaa ko ɓay ko e hoore goɗɗo weli. Yiya vidéo on, yiya e gite on tigi ɗen ko ɗe ƴeri kon. Annda pellet oɗo ko pression woni e makko, ko hulɓinaaɗo, ko wonaaɗo filmeede, ko wowlinaaɗo ko wowli ɗo. Ƴetta on vidéo, saakita, bordel, doga dewgal, yaha gawgal, jiidira bandi, ni e ni. Si ko mon ma a waɗa hakkunde ma Allah. Si ko miñan ma, si ko miñan ma, ma neene gooto ma, ben gooto ma, ne la'i fuujo, a heɓay on courage, hein? Bandiraawo ma, goɗɗo ƴetta ɗum, a filma mo. Yi'a gite makko, ɗen annda oɗo ko pression e makko. Ko menace. Heɓa courage. Ɗum ɗo fof ko mi lanndi, ene si ko miñiraawo mon on waɗay. Mi wondiri Allah waɗata. Kono sekko, hunduko, hunduko ko e hoore goɗɗo weli. Haala ko e hoore goɗɗo weli. Haala bonka ko e hoore goɗɗo weli. Miɗo tanƴini noon huunde mo yi'i huunde. Do ardinde hakkil. Si o ƴetta sekko makko, o ukka e ɗum, o daro, o saakita ɗum, o yenna, o hoyna, o wikko, o bulga, o bonna innde, o tawta ɗum kadi. E hara mo anndi pellet si ko mo makko waɗata. Ɗum ko e faasigaaku jeyaa, ko e naafiqaaku. E ɗum feƴƴi ko bandiraawo, ko winndaa ko kumpital. Yimɓe hannde no saakita ɗum. Yalo yalan, rewɓe buumi ɓen no mari droit, no waɗugol ɗum ɗo, ɗum ɗo, mo bee. Woɓɓe no wiide no, buumiiɗo alaa droit yaltugol, waɗugol ɗum ɗo e ɗum ɗo. E ko honɗum min mi wi'i? Min miɗo lanndi. An waɗuɗo ɗum ɗo acciti gite mum ɗen tun. Ko Allah yeeti ma ya waɗu ɗum? Lanndi ma. An jiwo, jiwo, debbo fow, jooɗiiɗo, faami ma, faamina, buumago yaltina gite mum ɗiɗi, ko Allah wii ma ya waɗu ɗum? Ko Allah yeeti ma ya waɗu ɗum? An ƴettuɗo linsere ɓaleere, waɗi ka yeeso mum, a yi'ataa goɗɗo, a yi'ay goɗɗo, goɗɗo yi'ataa ma. Ene, ko Allah wii ya waɗu ɗum? Allah yeeti ma ya waɗu ɗum? Ko Allahu taguɗo on, ko kanko décréti ɗum e hoore ma, wondema an ko ya buumu yeeso ma ngon, naa yo gooto yi'e. An ko ya yi'u kala mo faalaɗaa, ko ya ndaaru kala mo faalaɗaa. An, personne n'a droit de te voir si wonaa moodi ma. Tawa hiɗa faamina hay cousinɓe ma ɓe naa yo on fondu, wonaa yo ɓe yi'e few. Ɓiɓɓe yaaye ma worɓe, ɓiɓɓe bappiraaɓe ma, ɓiɓɓe neen ma mawɗo, ɓiɓɓe kala musiɗɗo ma gorko. Fii tun wo o tigi no duwa ma jombude, wonaa yo yi'u yeeso ma ngon fow. An ka hombo? Ko hombo jannu ma ɗum de? Ko hombo faamin ma ɗum? Ko hombo yeeti ma ɗum? Gasi a jaɓi a faami, an a waɗay linsere ka yeeso ma. An a accitay gite ma ɗen ɗo tun. Men torike ma, ɓay tun a suɓike ɗum ɗon. Menen ɗum ɗon, men alanaa ɗum ɗon faamu. Kono yo debbo tabitu ka galle mum, nafsu Qur'an no ari no laɓɓini fow. Ɓayru onon karamokooɓe ɓe ko sappi sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, sappike rewɓe julɓe ɓen fow. Awa nafsu Qur'aana no ari, yo debbo tabitu ka galle mum. Nafsu Qur'aana gooto araa yo debbo buumu. On nafsu alaa. On aaya Qur'aana o alaa. Wi'uɗo yo debbo ƴettu linsere piya ka yeeso mum, o alaa. Mi woondiri Allah, o alaa. On hadis kadi o alaa. Hadis mo Nelaaɗo maaki, rewɓe ƴettee linsere waɗon ko yeeso mum. O heɓataa mo, o alaa. O woodaaka. O woodaaka. E jooni non, jam tun, nafsu Qur'aana no ari, tabitee ka cuuɗi mon. Wa qarna fi buyutikunna. Wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Wa aqimna salat, ha? Nafsu Qur'an no ari, yo debbo tabitu ka suudu moodi mum. Wata o yaltu si wonaa programme. Jaaraama. Yo yaltu si wonaa haaju hittuɗo. Mais Allah fawaama waɗugol linsere ka yeeso ma. A suɓike a waɗi. Allah wi'i ya heƴu ka suudu ma. A wi'i non min Allah ɗum ɗon mi waɗataa de. Kono karamoko kaari no faami ko yewtuɗaa men ka Qur'aana ko yo men buumo, min mi buumike. Kono ko wowluɗaa ko laaɓi ko yo men wonu ka suudu, min mi wonataa. No min mi yahay ka hôtel. Ene Allah no haɗi yaadu hôtel. Allah haɗaa yo goɗɗo yahu e hôtel. Aayeeje laaɓuɗe no ari yaadu hôtel. Yahugol e hôtel, e suudu, tawata na an darni, tawata no ton nafoore ma. Qur'aana no yewti ɗum e Suuratu Nuur. Qur'aana no hertinani worɓe, ka no hertinani rewɓe. Toɗɗaaki. Ko wi'i problème alaa nde naatoton e cuuɗi hara wonaa onon jeyi, nafoore mon hara no ton. Mais an non a suɓike, wonaa yo goɗɗo yi'e. Ko an mari droit yi'ugo yimɓe ɓe, an ko ya wonu ka ma. Hôtel wonaa fii ma. Mi watta aayeeje ɗen ɗo yi'en, ko honɗum Allah yewti fii ɗen aayeeje fii hôtel. Ndaare. Allah wo, "Laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskuna fiha mata'un lakum. E wallahu ya'lamu ma tubdun wa ma taktumun." Allah wo, bakkaatu fawaaki en, fawotaako en nde naateten e cuuɗi hara wonaa hoɗaaɗi. Ɗum ɗo hiɗen anndi ko hôtel e motel fow. Hara no ton nafoore mon. No mi woniri saare ɓoyɗo ɗo. Pelle si miɗo anndi ɗo hôtel laaɓuɗo ka woni. Satta, ma motel laaɓuɗo ko woni, satta, ko mi wonɗo e hoore laawol, mi ari mi yoɓay ɗon, mi waala ɗon haa bimbi, mi feƴƴa. Ma a'a, hôtel no ɗo, pisinji no ton ko fubbe, harana keferankaaku, ma jiiji ɓuuɓuɗi no yeeye ton, ma liyewoy lix no ton ko jooɗe, fotooji labaaɗi ka ƴette, mi yaha ton, e mi ƴetta ndun hendu, mi konsoma, ko dagii mi immoo mi arta. Mata'an lakum, hara ko nafa mon woni ton. Ma miɗo faalaa waɗde mariage an on, hôtel liye labaaɗo no woodi, miɗo faalaa mooɓude jama on ɗon, waɗana ɓe plaaji, men fotta ɗon, men waɗa welo welo fii peera an on. Mata'un lakum. E wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Ko wonɗen suuɗude yahen ka hôtel, ko wonɗen suuɗude yahen ka motel, e ko wonɗen feññinde fof Allah no anndi. E ɗum ɗo fof Allah no anndi ɗum ɗo, banndiraaɓe. E yaadu hôtel harma. Ɗum, si tawi ɗa mari nafoore ton, pellet harma. Pellet si wonaa yeddugol Allah harma. Mais si yehi haa an a suɓike, goɗɗo faaminiima, Allah wi'i debbo, hay cousin makko naa yo yii yeeso makko ngon, e an wonu ka suudu. Ko on faaminɗo ma ɗum, yo faamine kadi wa qarna fi buyutikunna. Ɗum ɗon kan, ɗum hay yeddotiraaka. Mi Allah wiyata, "Wal yadribna bi ghumurihinna ala juyubihinna." O wi'aali ala wujuhihinna. E goɗɗo faamina ma ko becce ko yeeso, ƴetta ɗum fawa ɗo. An a duwaaka jillude e jamaa on ngoy. A duwa wonde feere. Wona kote. Jokka layfu ma, jokka ko jokkuɗaa kon. Ɓayru an a suɓike weddaare, a suɓike fii wonugol fii ma an tun. An e moodi ma. Ko ɗum ɗon, a alaa droit. Billahi, wallahi, tallahi. On alaa droit yawgo ka yimɓe ɓe wonto. On alaa droit même yawgol lieu public, si wonaa hara ko haaju hittuɗo marɗo. Parce que on alaa droit ndaarugol jama on, jama on anndaa ko wonɓe. Ça, c'est quoi ça? On alaa on haqqe. Honto ittuɗon on expérience? Onon hiɗon e nder linsere ɓaleere, hiɗon sutii jama on, ɗon reeni mo kala, gooto reena on. Onon gooto sutaaki on. Onon ko wonu ka suudu. Wonee ka cuuɗi mon. Ɓuri hawnaade hannde hiɗon saado kembu, hiɗon yeeya e marseeji, ɗon buɓɓondira yimɓe. Non, non. Wonaa non. Wonee ka duwa ɗon wonde ɗon. Ka suɓiɗon ɗon, suɓee ɗon. Pellet si on tabitii ɗon. Wallahi si on tabitii ɗon, on adoyto ɓe taw waɗaali ɗum ɓen ka aljanna. Wallahi billah. Si on jaɓii kon ko buumiɗon ɗon, on heƴii ka duwa ɗon ɗon, on tabiti, on naataali e waɗugol ko men waɗata ko. Yiyaa ɓe buumi, ɓe waɗa fotooji, ɓe bugo. Gite tun yaltiti, ɓe waɗa fotooji. Woɓɓe hay gite yaltita no darii no waɗa foto. Non, non, onon yalte programme aduna on. Menen wi'uɓe naɓiday aduna e diina, naɓiday aduna e laakara, accee men menen. Onon suɓiiɓe laakara ɓen tun, jokkee fii laakara on tun. On adoyto men ka aljanna. Kono billa on jillindirta. Fenaande, en jaɓanta on ɗum. On jillindirta. On jillindirta piiji ɗin. On wonay ko wonɗon ɗon. Laaɓon pos. Norɗon pos. Huuron ko wi'aɗon kon pos. Adoyoɗon men ka aljannaaji toowuɗi. Wassaabiquuna saabiquuna, ulaa'ika almuqarrabuuna. Ɗum ko onon wonoyta ɗum. Fi jannati na'im. Kadi hara ko sullatun minal awwaliina wa qalilun minal aakhiriina. Ɗum ko onon. Kono on jillindirta on. Yennay ɓen ko jaɓani on. Ko fattuujo tun kadi defandata on. Ko bula'uujo tun defandata on. Feetuɗo tun defandata on. On alaa droit defandegol. Ko droit, ko fow ko droit on yettaade, wa qarna fi buyutikunna. Onon rewɓe suɓiiɓe buumagol ɓen, lislaamu on no karamokooɓe mon faamiri non, onon ko wa qarna fi buyutikunna. Ko ɗum watton. Wa qarna, ñiiɓe ka cuuɗi mon. Marse ko moodiɓɓe mon ɓen duwa yahande on. Onon marɓe sonnaaɓe buumiiɓe, ɓeyngu mon alaa haqqe yawgol ka marse yi'a men, menen men sutaaki mo. Elle n'a pas le droit. Ndaarugol men, e min en ko mi yaari o hiɓe ndaaran mi. Qur'aana no wi'i yo ɓe hippu gite maɓɓe ɗe. Ko mi yaari wo min ma. Ça, c'est quoi ça? Qur'aana fii hippugol gite no hentini, laɓɓini, gorko e debbo, hippe gite mon ɗe. Buumagol. Qur'aana haalaa fii ɗum. Onon wiɗon non o wowli ko yo mbumo. Oy, min jaɓataa. Haray ko ɗum addunoo lan ɗo, wonaa mankugo goɗɗo respect. Mi yi'i woɓɓe no winda kon feetuɗo maanaa ɗum. Hiɗa anndi, on fow ɗo hiɗon anndi hunndukanko. Mi tanƴini si yimɓe wuluure ndaari goɗɗo. Hara le 50 no ñaawoo tigi ko moko baw. A maali poɗɗutugol ben ma, hiɗa du'a reenaade argol e live on manka mo respect. Siɗa mari hakkil. Siɗa mari hakkil. Haray ko ɗum min mi marno ko mi wowla e nden toɓɓere. Mi yiino buy wonɓe ɓe defandude. Ko Guinéenɓe, ɓe mari droit. Ɓe alaa droit nulle part. Dans les lieux publics, capturé ko min inni debbo buumuɗo yeeso mum ngon. Ma o yaltini gite makko ɗe, min mi yi'ataa mo, o yi'ay lan. O maraa haqqe lieu public. Min haali kan. Parce que fii on ɗum, kanko mo reeni lan. Himo suti lan. O ndaaray lan, min mi ndaarataa mo. Min mi anndaa ko hombo, mi anndaa huunde. Mi anndaa fii ko hombo jooɗi hay takko an. Ko gorko ka, fus min ko mi anndi alaa. Min mi anndaa. Si goɗɗo suɓike ɗum, taw si o yiyete ko e peera musiɗɗo makko, ko e innde boobo musiɗɗo makko, hiwragol faatunde, ko e ɗii o yi'etee. O alaa droit hôtel, o alaa droit hay terrain, stade, o alaa droit lieu public hay e huunde ka yimɓe fottata. Kanko himo sutii fop, himo reeni fop, himo ayni fop. Gooto reenaa mo, gooto sutaaki mo. Yo men ko diina, salopard jo on mbo jaɓata ɗum. Jamais. On feetinii men yandi. Haray ko ɗum. Acciti on. Mo metti o si men fotti yo waɗan kamoyre. On tuma mi anndinte ko honɗum mi yooɓi. Parlons de Simandou 2040. Simandou on faamay taw. Nde on ɗo alaa heɓde essence o, menen nini kam e on ɗo 18 000. Men fermay woni laawol plus de 40% pétrole mondial on ko rewata ɗon, men udday ɗo woɗi. D'Ormuz, ça ne passe plus. Rewnuɗo ɗo wo men yulay, Bab el Mandab, Yaman, ɗon kadi men fermi. Navire rewɗo ɗon, men yulay mo. Mo bee yo wuuru ka mum, mondialisation, on en a marre. Vive ko wiyetee kon multipolaire. Vive nationalisme. À bas la mondialisation. Mondialisation yolto yalta, yoloma yalama. Mondialisation penaale. Mondialisation an ñaama mi weele. Mondialisation an haara min mi naw, an sella mi nawna. Mondialisation an wuura min mi maaya. Mondialisation an heɓa armuji duwaaɗi hiwitoreede min mi heɓata. Mondialisation an fina, ɓantoɗa, hettoɗa, hettina. Min ko yo mi tampu, mi ɓillo, mi sonjo. On en a marre de ça. On veut le nationalisme. Meɗen lanndi Américain ɓe ɓen immagol d'abord. Men faala yo États-Unis senndito. Les États-Unis d'Amérique. Meɗen faala yi'ugol Californie no hetti hoore mum, indépendant total. Californie. Meɗen faala yi'ugol Missouri, Mississippi, ɓe fop yo hettu hoore mum. E ɗii villeji wonɗi takko ka wiyetee ɗo, takko Mexico, ɓen fop yo hettu hoore mum. Yo Amérique taw muncito. Si Amérique muncitike jooni, lancitike jooni, halkitike jooni, pays woni pays hum, pays hum. Y en a plus États-Unis d'Amérique. On tuma Israël aray gaynaali. On tuma men juɗay ɓe bimbi gooto. Haray ko ɗum mi acciti on, on jaaraama.